Ko miin Hamidou Ndiaye, jam hiiri, joom ŋari, gila e coynal. Ko miin Jeenab Sam, yaawur tumuranke nootiiɗo nulal. Ko gilli e korsa ngaddimi. Bisimilla ma, tawɗo nuunɗal e pinal. Mba, panndinɗo goonga e kisal. Ii, holto giɗo Allah ummi e koyɗe garal? Mbaynimi hannde koye ɓernde jiɗal. Holi innde ma e saare jeyal? Saaram ko Horkoƴere, inndam ko Hamidou Ndiaye. Min ne mbiyeteemi ko Jeynaba Sam. Seydi Sam, hay yo mi dañi denndaaɗo jiɗal. A jaɓɓaama koɗo belɗo gadduɗo ɓural. Ko gilli e korsa ngaddimi e cuɓal, gillam e ma ko gooŋɗuɗi te wonaa luɓal. Konɗi ma ko belɗi jumtuɗi sanne. Konɗi kaŋŋe kuubiraaɗi kaalis cemmbinɗi baɗal. Bisimilla ma, jooɗo mbele yeewtere nde ene ɓura ŋarɗude. Seydi Sam, kala moƴƴere aɗa jaɓi, sibu ka ƴoƴƴo pinɗo mo hakkille mum yuwtaaki e ganndal. Mi jooɗotaako so wonaa mbertanaami leeso kaŋŋe ngo ɓurɗi kaalis. So a woppiino hono ngoon leeso galle baam ma, ma mi wertane hono maggo ɗo. Ngoppumi galle baabam kay ko ngaari ɓoƴiri e hakkunde nayi. Ɗum ko lewru e koode dow kammu. Anne laana kaŋŋe awƴal kaalis so duñi holto joofoyta? Ka laana kay joofoyta ko tufnde yontaaɓe. Jooni dey mami jooɗo, sibu lahal yiiti mbiɗi mum. Min noon ngarmi yiilaade ko aawdi ndi gabbe daneeje keele ɓutte. Wonaa noon haalde kecce ina fitoo becce. A tawi ɗo mbeɗu kaŋŋe ndimu. Kono annene so tawii aɗa mahanami huɓeere nebam. Huɓeere nebam mi jaɓi. Kono anne yaa taw aɗa sukkanami cereeli naange. Aan kam banam gorko, holno cereeri naange cukkorto? Anne mbaadi e hakkille ma, holno huɓeere nebam mahorto, banndiraaɓe? Mi faami ndeke, ka joom hakkille ceeɓɗo, neho neho mawɓe. Jam hiire mon ɓikkonam, o de ko baam mon Amadou Diawli Diallo. Yaawuur cella, jinnaaɗo tedduɗo. So goonga de, haala mon ka ina waɗi faayiida sanne, ko ka nafoore meere, ko Allah dey tagi gilli. O suuɗi e terɗe, o feññini e gite, o waɗi heen yiɗde e yiɗeede, o timminiri ɗum yeɗeede. Yo Allah yettinan on nde faandaare, o suɓo heen moƴƴere. Konam, on njaaraama. Caggal nde Allah lonngini on ɗiɗo konnguɗi. Baaba, a jaaraama. Ko onon mawɓe mbiyatnoo, tinndol de ko waaju, sabu siftorde ko ɓennunoo. Konnguɗi mon ko kisɗi, ko njooɓaari sukaaɓe janngo. Mo addaa e lewlewal noon, wiyi yiyaani lewru, maa fajiri feer, naange fuɗa, loŋita gite makko, tawa o tinaani lewru fuɗii. A jaaraama, baaba. Baaba, a jaaraama, sibu ko onon mawɓe mbiyatnoo, on ngonaa giƴum Allah, kono on ɓooydii. Ko ɗum waɗi oɗon leloo njiyon, taw minen sukaaɓe dariiɓe ɓe, min njiyataa hay huunde. Eey, banam debbo, njokken e haala men. Ndeke mi laaɓaama, a wonaa dewal jooɗo diiño, lelo heewa leeso, daro koppi ndennda. A wonaa kadi dewel daɓɓel perlel, jooɗo ferlo, dalo ferliɗa, yaɓɓa ƴeɓa, fergito fiilta. A jaaraama, banndiraaɗo gorko tedduɗo. Ɗum noon, njokken golle haa sahaa goɗɗo. On njaaraama, banndiraaɓe, ko wasiya feewde e renndo men. gorko mo Horkojal. Ko miin o Jeenaba Saam, debbo mo Seeno Paalel. Mi laaɓaama, a wonaa dewal jooɗo diiño, lelo heewa leeso, daro koppi ndennda. A wonaa kadi dewel daɓɓel perlel, jooɗo ferlo, daro ferliɗa, yaɓɓa jeɓa, fergiro fiilta. A jaaraama Koɗo Belo. Mi nanii haala ma mbelka no njuunduri. Ko ka payka dahmuka no ɓiriɗam, ko ka tedduka no haayre kaŋŋe. Uurka no piindi koyle, mi weltiima koɗo am. Sagata joom saayaande uurnde, mi anndi a wonaa surga koɓoowo tati ƴakka, ka koɓoowo tati firti. A wonaa muunu maana, ka pinɗo paamɗo mo fuure jillaani. Aan kam banam debbo, holko tari koɓata? Annene banam gorko, holko wootere loowi? So wootere loowi wootere, tati koɓa tati. So wootere loowi ɗiɗi, koɓa jeegom. So wootere loowi tati, koɓa jeenayi. A jaaraama debbo pullo, cancotooɗo mooro cañi, tuppi wooturu, sohi ɗakkuli ɓowli kurum, tambiiɗo lahal e ɓirdugal, saanga nde nayi njofi, ɓira totta gorko pullo yara. Koyɗam ga noon ko jam. Yo Allah ɓeydu jam, bisimilla ma. So koyngal leelaani, hoto hunuko leel. Ko goonga, ndaɓɓa ndariika nafoowa dey ina ɓurana min njuutka cariika. Nde wonnoo mi yawaaki ma, mi hutaaki ma. Min nene, mi yiyaani e ma fof ko mbiɗa yawoo, haa ko mbiɗa hutoo. Njiyan-mi ma tan koko weltinta mi. Min ne, njiimi e ma tan ko gilli e hoolaare. Addi mi ɗo ko yiilaade aawdi ndi firata, moƴata. Miɗo yiɗi nokkude ɗo jeynge, mbele wurtinoroyde enɗam. A rokkaama ndi furata, moƴata. Ma nokku nge ɗo kuɓɓa, njeynoroyoɗa. A jaaraama, mi weltiima. Ɗum noon, tawde ko en jibinaaɓe, kolliten jinnaaɓe, haa nanen ko ɓe kaali heen. Ko goonga, eɗen caggal Allah, caggal maɓɓe. So Allah ewniima tan, wonat. Bisimilla ma kadi, gonngol. A jaɓɓaama, a wertanaama leeso e yeeso ŋarɗungo. A jaaraama, debbo pullo. Mba, mbaani. Jamal, hiire mon ɓikkonam. O de ko bammon Amadou Diawli Diallo. Nde aduna o welno nde ko ni wano, ko gertoɗe gardoto coppi ndewa heen. Mi weltiima noon nde kollitɗon ko caggal amen ngonɗon. Onon ne ɓikkon am, ko yiɗde mon tan woni yiɗde amen. Nde tawnoo jinnaaɗo fof ina yiɗani ɓiyum dañde guurdiiɗo, tawi ko mo yiɗi, jiɗɗo ɗum, baawɗo jogaade ɗum, baawɗo suurde ɗum. Ɗum noon, min ndokkirii, so a yehii, waɗ nulaaɓe ma, hoolaaɓe ma ngara, debbo wontii debbo ma, ko leeli fof ko aan leeli. Aan ne ɓiyam, nganndaa hankadi aɗa natta wonde njiimaandi ɓii kaari, aɗa wonta e njiimaandi gen kaari. So a yehii muñaa, nganndaa dewgal wonaa paɗe, saka nde mbelaɗaa fof ɓoortaa. So a fellitii naatde heen, so a fellitii ƴeewde guurdiiɗo aduna, naatiri wonde heen ñande maayde. Paamaa kadi dewgal welaani, way kono kasoo ni, kono ko debbo moƴƴo soketee heen. So a yehii muñaa, muñanaa joom galle ma, muñanaa esen e ɓe tawɗaa toon e galle o fof. Eey, on njaaraama. Baaba, mi weltiima haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Baaba, so goonga haala maa ka naati kam no feewi, kadi hay miin ka wonanii kam waaju. So muñal waɗɗiima debbo ne, tinnaare yo woodan gorko. Nde tawnoo debbo foti ko yurmeede e teddineede, ñammineede e holtineede, fijaneede kam e jalaneede, jommbaani ni hay amaneede. On njaaraama, on kollii yiɗde e hoolaare nde njogiɗon e am. On mbaɗii fodde mon haa timmi. Heddii ko minne mi waɗa foddam. So Allah jaɓi kadi, ma mi waɗ heen hakke baawɗam. Jooni noon hankadi ma hoolaaɓe amen ngar ɗo ndutta on konngol. On njaaraama no feewi sanne. Banam gorko, won ko heddii tawo. Fad mi rokku ma njooɓaari nawora. Banam debbo, ko aan tan keɗiimi. Sibu ka joom hakkille ceeɓɗo, nde wonnoo soko so laaɓi juuɗe ñaamdata koye mawɓe. Ka cubalel tokosel ceganaangel ceganeeji kaŋŋe ina ŋaccira yonta mum hannde. Ko aan tan keɗiimi, banam debbo. Min noon mbiɗo jogii sarɗi gooto. Sa waɗanii kam oon sarɗi, debbo ko debbo ma. Sa waɗanaani mi oon sarɗi noon, ko ɗoon pawmi e hoolaare fiɓnde dewgal am. Banniraaɗo debbo tedduɗo, yiddam mawni, hoolaaram eggi hoɗi ma. Laaram haal mbiɗo heɗi ma. Banam gorko, maamam nde yaltata aduna, ene resndunoo kam haayre. Haayre nde korsinmi, nde ciftoranmi maamam kala e sahaa. Waɗi tuuma gooto, haayre nde heli, gila ndeen mi woni e yeeweende. Kala nde njiimi nde, ɓerndam ina ɓura heccidde, mi miijoo maamam. Gila haayre nde heli, konmi e yeeweende hakkundam e maamam. Haayre nde noon, so tawii e dow sarɗi, aɗa waawi jokkande mi haayre nde, tawi a ñootaani, a kolaani nde, no Allah tagirnoo nde. E nder heen noon, debbo ko debbo ma, hoto fad ni haa njaha, aɗa waawi naworde. Banam debbo, mi jaɓi, ma mi tafane haayre nde, tawi ko e sago ma e yiɗde ma. Kono minne, mbiɗa yiɗi ngaddanaa mi ndong-ndonki asamaan. So a addanii kam ndong-ndonki asamaan, mi feewnat ma haayre nde no njiɗirɗaa ni. Banam gorko, mi laaɓaama ndeke ka pinɗo, ka paamɗo, joom hakkille ceeɓɗo, nehneho mawɓe. A wonaa Hammadal Kanal, ka Hammadi pinɗo paamɗo, gannduɗo ko mawɓe pewji. Ɗum noon, lahal yiiti mbeɗu mum. Ko aan njiilotonoomi, bisimilla ma, caggal fodoore nde Allah fodi dewgal. Kuɗol Haamiidu Njaay, gorko mo Horko Ƴere, e Jeenaba Saam, debbo mo Seeno Paalel, e ballidiiɗo amen, Amadou Jawli Diallo, ɓurɗo lollirde Jallis Lawre, gorko mo Kooli Lawre, yaadiiɓe amen, Dadia Ba e Dingiral Jamma Bela. On mbeltanaama e sawtuwol bani mon debbo, Jeenaba Saam, debbo mo Seeno Paalel.